So laaɓtii, ko golle moƴƴe ngoni ndimaagu, ɓiyngu moƴƴaagu ko cuɗaari tan, ndeke fodde kala guurɗo ko daraade, ko dadaade, ko feewnude sahaa walla yonta mo hawri o, wiyi ni ko Njaay Saydu Aamadu, gorko mo Jiinge. Banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haa e yeeɓiyankooɓe ayaawo men Bela TV, on calminaama, on njettaama no feewi e dewindagol mon denndaangal jeewte haa e geɗe goɗɗe jawtooje e ayaawo Bela TV Gunaas. En njettii Allah, en njuuli e Nelaaɗo makko. Eɗen ngari hannde ngam firande banndiraaɓe nde helmere ɓooynde huutoreede, tawa nde wonaa gootum e fotnde huutoreede nde, woni pullo, woni haalpulaar. Mbiɗen ko pullo, mbiɗen haalpulaar. Eɗen kuutoroo yoga e kelme tawa en ƴeewndaaki mbela na selli walla mbela ko ɗe gootum walla ɗe ngonaa gootum. Nde helmere ɓooyii huutoreede kono ƴeewndaaka. Seeremɓe men ina kuutoroo nde, ngenndiyankooɓe men ina kuutoroo nde, e raɓɓiɗinaade fulɓe e ɓe ngonaa fulɓe fof ina kuutoroo nde helmere. En mbaɗtaani heen hakkillaaji walla en piraani holko helmere nde firtata, walla tawi en nganndaa holko helmere nde firtata. So a nanii pullo, ko mo yummum e baabmum ngoni pullo, maa yummum tan wona pullo, maa baabmum tan wona pullo, foti o nanii walla o nanaani ɗemngal ngal ko o pullo, sabu ƴiiƴam ɗam nani e makko. Oya noon, yummum wonaa pullo, baabmum wonaa pullo, kono omo nani ɗemngal ngal, o wiyee kaaloowo pulaar, no yoga e yimɓe mbiyata haalpulaar. Mbela ɓee ko gootum? Jaabowol ngol ko onon njaabotoo, mbinndon ɗum e commentaireuji mon. Gooto e ngenndiyankooɓe, winndiyanke, wittiyanke, biyeteeɗo Salif Baydi Diallo, ɓuraaɗo anndireede Dono Sampaate, won ko wadda heen, en kettoto mo, ngaren. Minen ɓe min kaala pulaar amen sahaa fof o jala. Min kaala pulaar haa ɓooyi, Amadou Moussa wi ɗum, "A mbaɗa ka haal pulaar?" O wi, "Alaa." Min kaali huunde tan o jali ko moƴƴi. Amadou Moussa wi, "Aan kam, aan mbiɗa ka wonaa haal pulaar, ko min kaalata ko fof aɗa nana ɗum, aɗa jala. Aan ko ngonɗa?" O wi, "Min ko mi joom pulaar." Ndeen tawi mi fuɗɗiima yaltude e wittooji am kam, naata leydi Casamance, diiwanuuji Kolda, mi arta e nder leydi Gambie, mi woɗɗoyaani taw. Mbimi, "Amadou Moussa, oɗo noon no rokki en winndannde de, so a faami, mi annda, so a faamaani." Sabu ko fooɗantoo ko, o ɓuraani men heen, kono noon o ɓuri men finde. O wi ko joom pulaar, aɗa yanna o ɓuraani ma e pulaar, kono aan mbiɗa e haalat. Kanko wi kanko jeyi. Mbela aɗa jaɓa kanko jeyi woppu ma, walla enen eɗen jaɓa kanko jeyi woppi en? Mbimi oɗo addi winndannde. Gila ndeen ƴettumi ndeen winndannde, njooɓiimi. Ñande ngartumi e leydi ndi ɗo caggal duuɓi 10 ɗi mbaɗmi e ladde e leyɗeele fulɓe, njooɗdiimi e Ceerno Madani Taal, Seydi Taal, gorko pullo jiɗɗo hoore mum, jiɗɗo leñol mum, jiɗɗo diine Islam mum. O wi mi, "Dono Sampaate a arti. A ari ɗo, tawɗa murtuɗo wi enen fof ken haal pulaar. Alaa boɗeejo, alaa njoolo, alaa ɓaleejo, alaa labbo, alaa sakke, alaa kaza e kaza." Yero Dooro wi mukk, ko ɓawlata e men ko, e ko wojjata e men ko, e ko sooyɗata e men ko, galo e ganndo, enen fof ken fulɓe. Anndi holko mbiɗa? Mbimi mami jaabo mo, so Allah jaɓi. Kono jaabtiimi mo ko naamnal e diine Islam. So neɗɗo tawiima aɗa juula, wi'iima juul, aɗa anndi habbira. O wi taw habbira, habbira. O wi aɗa habbira, aɗa jagga e koppi, aɗa jannga Fatiha. O wi ma ceerno juul. O wi wadde ma taw yiɗi ko jalkitde mi walla o wiya juuldam nde feewaani. Mbimi aan wiimi ɗo yumma ko ɓuuruuro ko ba yetta. Saydu Antumaan ko kuro kuumen kudeejo saadiga sagara boɗowal maaka. Seereer ɓilaaki ɗo, cafaato ɓilaaki ɗo, bamaranke ɓilaaki ɗo. So a wi hoore ma ka haal pulaar, a yejjit, aan ka joom pulaar. Wonnooɓe ɗoon ɓe fof mbi, "Hee, ceerno, konngol kesol ari, goonga laaɓti." Ñaana wona haal pulaar. Mi waddi ɗum e almuɓɓe ceerno Samassa, yiɗde yo min kaaldu. Ɓe mi keɗo kaset o haa ɓooyi, mbimi koni ko o Haal Pulaar waawi Pulaar. Heen gooto wimi alaa Ceerno o wonaa Haal Pulaar, mbimi a fenat. O wi alaa Ceerno o woto mettin mi, mbimi mi kay meeɗa mettin. Kala mami goonga. O wi o wonaa Haal Pulaar ko Sarakulle, mbimi ɗum waɗi wonde Haal Pulaar. O ko Haal Pulaar, o ko Haal Pulaar. O haalat Pulaar kono o wonaa Pullo. Mbimi ko Ceerno Madani Tall, mbeɗa felliti o Ceerno Samas ɓuri ɗum waawde nande Pulaar. Kono seerndiɓe ko Ceerno Madani Tall ko joom Pulaar, kanko ko Haal Pulaar. Caggal nde ngannduɗen helmere Haal Pulaar nde ko firtata, en kaali ɗum to dow to, kono hoto ndiwten ɓe ngati koko ɓamtata leñol walla koye ɓamtaare leñol jeyaa. Kadi ciftinen helmere nde ko yamiroore tan wonno, ko ɗum woni ko Arab wiyata fiilul amri. Helmere nde ko nde yamiroore. Ko raɓɓiɗinaade ko nde helmere ngarnoɗen firande banndiraaɓe ɓe. Noon en njettaama, on njaaranaama no feewi. Kadi ma en ngarto e helmere wonde nde yimɓe kuutorto, ene cikki ko Pulaar walla ene cikki ne selli, tawa nganndaa helmere nde so tawii en cifoto nde ko nde ƴettoore. Ɗum noon ma en ngarto e mayre e sahaaji goɗɗi so weli Geno joom baɗe baawɗe o. On njaaraama.